ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to ɓoggue to murtogal to beelila urguel to cenila sakoɓe to sinthiou dañɓe to beeli cowi to diaba liɗuɓe to ɗayvam to jeeri ƴuggam to jomande jeeri to Sinthiane halwara mo ceerno Mamoudou Waddou to Dara Halayɓe ko on takkusana juula ha to galle ceerno Mamoudou Waddou to cité Asegna Yembel Dakar ha to galle ceerno Madani Tall to Dakar ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie général de brigade Saydou Samba Dia no mama secrétaire général to ministère de la défense nationale to leydi Sénégal Abdou Karima Salah yubbini moɓodiral molantegal Allah to horko ƴere gam addude soutien mum ballal mum faade candidat Benno Bokk Yakar hono Amadou Ba to leydi Mali gouverneur mo Bugoni hono général de brigade Ousmane Eweli ƴetti tigui fonction mum golle mum guila ñande alarba ɓennuɗo o to leydi Algérie ko suka toko to jaarowo duuɓi nogas jinnoɗo nadde to leydi France kañum tigui moggini caggal ponoyal avion tuggi leydi tuggi tigui Algérie ha yetti to France kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodjo habaruji men joolab jaɓeri ma en kaale guerre hakkude Israël e Gaza yen ha to leydi Ukraine to leydi France to dolaji tedduɗo Afrique ha to leydi Chine bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni Allah no rokkimo hande mbawka yaltinde mborosaji kewɗi comiɗi nder reedu neɗɗo to neɗɗo fonno oppirede o yaltinaɗi ha laaɓa taw reedu ma seekaka ceerno Djiby Sy ne safat rafiji kewɗi ɗi jiida cirola wonduɓe diabète tension asthme kyste fibrome dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala eɓe rewɓe sattoraɓe dewle ha e wonduɓe gorko cheyɗani kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e retreve yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo wadde sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme e gawri suuna so tawi a waɗi no wirumani kala boros gonnoɗo e ma no yalta ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula pewnade bawɗe nelde ɗe kala leydi e kala continent ko pirtoji babaruji ɓeydoji arsigaji ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ene safra dendagal rafiiji gorago no ndiɗonno cippiɓe leecce ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi saɗa yiiɗi ko yawi ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi listihara so tawi ko tawateɓe leydi Mauritanie ko temedde ko ujunere uguya so tawi noon ko tawateɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗeɗe ñamoje franc CFA ko 10 000 franc CFA
omo jogui numéro makko weevo ko numéro orange money kala lombuɗi en haalis mum so tintinima waɗa ɗum listihara hano hannirta ni on numéro mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko ne tekka numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ko numéro makko kadi WhatsApp ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum base makko to Agnam Siwol ne golla hano hannirta ni ene tawi toon miñi ko ene wiye ceerno Djiby Déme ceerno Djiby Déme numéro mum mbatta ko 00 221 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum leɗɗe kese pul gari e nder ɗen leɗɗe kadi tawe hen leɗɗe ittoje seero kecciɗinoje reedu ittoje dendagal ñonkoto tawteɗe nder reedu neɗɗo omo jogui leɗɗe kadi a jubbat hen seeɗa mbaɗa e ataye walla e kafe so tawi a yari dendagal mborosaji gonnuɗe e reedu ma ne yalta ha laaɓa ko leɗɗe kadi moƴƴude e goragu ɗe bonani kadi e ndewagu ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. cellal ko kañum woni afo kala ngalu cellal ala coggu gandal ne weeli kono gandal kadi jaadugal ennunɗal ɓuuri welde ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadinde ɓalawal e danwal kala omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ƴakkoji e guloji kala koyɗe guloje ɓalli ɓuutoji ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene safra ɓen wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala omo safra wonduɓe diabète yanɓe AVC ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen yanoɓe barogal eɓe seeɗineji mbahlide koye mumen kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji so tawi kay on pamodiri so tawi oɗon maldana ko mbawɗa wondude kala so ɓurata hakkude mon ɓurata balɗe tati ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra dendagal rafiji goragu kala ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece e on fannu ceerno Amadou Tidiane Diallo ene jogui leɗɗe wiyete ko miiɗi moosa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to legal 6e galle makko tawate ko hakkude robine 4 e robine 5 so tawi a yeehi seeɗa ma soyno gara citernaji sa yettima gara citernaji ɗo sa yeeƴima ma soyno étage mawɗo ene waɗi karoje ko ɗon ceerno Amadou Tidiane Diallo tawte kala yiɗɓe hebdemo to banggue téléphone numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene yawrani ɓen ƴeewoɓe kayitaji yiɗɓe ɗannade ɗe ƴeewa kayitaji e wonɓe ladde en donki hebde kayitaji kono noon kadi omo yawrani ɓen ƴeewoɓe golle e ɗaɓɓoɓe embauche kala jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoɗo ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorel te ala effet ala hewam a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa
hewɓe hutortoɓe gorel te kolliti gila tan ɓami yarde gorel te dañi hen aafiya mawɗo no feewi hewɓe hen fonnoɓe oppirade yogay ñabboji woni hen wurno ko poɗɗe kono hande o ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ene safra yogay ñabbuji jangtaɗi eɗi jangtaka kala an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu wuleur jaaɗoru janowo joguiɗo diabete yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah. sa yiɗi andude ko jangta e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala. sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi kotori sa tol gonɗa to galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85. so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo Madina Gounas Amadou Sambalo ha to Tamba kala 78 119 00 65. so tawi gonɗa koto Galoya e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98. so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90. so tawi noon gonɗa koto Pikine jokkodirta koye Amadou Isman Ndiaya mbatta ko 77 426 68 04. so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80. so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men eɗen daña jaam. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone aljuma nogas jeenayyi bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati habaruji moon e ɗemgal pulaar e sowtaye ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbiruɗeɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen galle lamorgo leydi Mauritanie holliri décret sifaɗo kay cifaɗo tawi ko nomination baɗaɗo alkamisa hanki nogas jeetati lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati on décret noon ko hollirde kay wonde général di brigade hono Mohamed Mokhtar minni o suɓama ono mama chef d'état major armée de terre mo gendi Mauritanie ko kanko kadi woni commandant des forces spéciales ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o waɗi supervisé alkamisa hanki o to kay haydi pawgol tufere arwanide tawi kay ko yidde wadde couverture wadde kay couverture service de communication tawi ko nokkuji takkiɗi e keeri leydi Mauritanie kala on projet noon de réseau on projet de réseau noon fuɗɗoto fuɗɗi tigui ko guila to wiyete Ndiago o yaha ha to wiyete Wulayenje ko adi komo fawa tufere arwanide projet o noon ko tawi kay o hollirama o famnama ha o fami no golle ɗe poti yarude ni tawi ko ministre de la transformation numérique de l'innovation et de la modernisation de l'administration biteɗo hon Mohamed Abdallahi Wula Luli kañuma famminimo golle ɗe noon dillorini o holliri noon ma ɗiɗon sima o holliri noon ma diwan banggue siɗi woni banggue worgo o kala ma heɓɓa ko wiyete réseau mum taw ko réseau moderne de communication électronique tawi kadi ɗi ummorto koto Ndiago e nder région de Trarza ɗi paya ha to gure ko wayno Mbeykheta Laharouche e nder région de hoddela sharqi kala ma ɗum ɓeydu kadi o holliri noon ma ɗum ɓeydu kadi doole e hattani réseau ji joganoɗi adane e nder yoga e diwanuji ɗi e doga ligne noon tawi ko juutendi golle ɗe ene qime ha ujunere e temedde jeegom kilométre ko
ɗum woni juutendi oɗon ligne o holliri noon golle ɗe peccete tigui koye pecce tati woni axe uji tati so tawi ko axe gadano o ummoto ko jaago ha to wiyete wuula yinge juutendi muɗum ko temedde jeeɗiɗi e capannayyi kilométre so tawi ko axe ɗiɗaɓo o noon ko ummade to wuuro wiyetego wuula yinge ha to fasala ɗum noon juutendi mum ko temedde jeeɗiɗi kilométre so tawi ko axe tataɓo o ko on woni axe ɓurɗo famdude on ummoto ko fasala fay to wiyete bey laharouche ɗum noon juutendi muɗum ko temedere e capanɗe jeegom kilométre ministre o noon holliri wonde axe gadano o kay woni axe ummade jaago faade wuliyinge o holliri tigui wonde kay on axe connexion muɗum ko joni joni fuɗɗoto axe uji ɗiɗi keddiɗi noon ko ɗo fayi yesso ma golle mum mbaɗe hano hannitni o holliri noon axe gadano connecté ko joni joni mbiɗen temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e goho wuuro tawi ko gonɗe sara keeri Mauritanie ma keɓɓa réseau mumen hano hannitni tawi kadi mbaɗane ko fodde capanɗe nayyi e ɗiɗi site taw ko site solaire woni tigui systéme solaire emani mbawi waɗnede kay ɗi connecté e réseau national fibre optique oɗo projet noon holliri wonde jaaru golle ɗe ene qime ha temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi million taw ko haaliss ugoyen e limore heserde ene tawtora cérémonie o noon hono gouverneur mo gorgol wondude jaagogal kalfinangal ko fate cabinet du président de la république wondude jaagogal kalfinangal ko fate pétrole et mine et énergie wondude e radio région de gorgol wondude maire commune mo kay hayɗi e autorité ji administrative e sécurité uji kewɗi wondude les élus locaux wondude responsable uji région de gorgol hewɓe mbawi tawtorede oɗon cérémonie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder région de Brakna ñande jamma alarba no gasi jeeɗiɗi bowte ko accident musɗo waɗi toon e nder accident he noon yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen waɗi kadi barmuɓe hewɓe waɗi kadi barmuɓe hen waɗi accident o noon waɗi ko sara wuuro witego Tamouret El Khadra waɗɗani buhdida ko hakkude tawe noon accident waɗi ko hakkude e lega e wuuro Bogge e nder mayɓe noon tawe hen biyetenoɗo Fati Ali Touré ko ex parlementaire o meeɗino wonde charliyanke e nder leydi Mauritanie wondude ɗiɗo worɓe tawi koye famille Niang Mamadou ministre kalfinare ko fate jangde dowrore e ko fati wittoji scientifique woni ministre de l'enseignement supérieur et des recherches scientifiques oto mabɓe noon taskama tigui dogon noon ko dognu fakkinde no fewi o yani ha waɗi tallo barigal woni ko witte tono jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinma weltare TV dunima dendagal famille aji mayraɓe kala maɓe ɓeɗen mbiyande Allah yurmotoɓe yafoɓe haala ɓel janna gañiɓe ɓene eɗen mbiya tan yo Allah rokkata ɗumen jaam paatayi haaju ɗumen jaynide kadi dunima ministre Niang Mamadou e dendagal famille mum kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen alkamisa hanki dadiɓe halfinaɓe e nden ka ekkisal maaje leydi Espagne ɗo kollori tigui wonde ɓe paabima bateau jollunoɗo clandestin woni ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗerum taw ko clandestin ummirnoɓe to leydi Mauritanie bateau o noon ina jolluno capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo neɗɗo hen tato ko mineur woni sukaɓe tokkosɓe bateau o kosti koto kaggulaɗe mo nokku biteɗo resting to îlot des Canaries del Hierro kamɓe capanɗe jeegom e jeeɗiɗoɓe kala ɓe tawaɓe ɓe celli eɓe kiisi ko sanga 9h50 ko den tigi woni bateau o ɓe jiitam kamɓe jaɓanɗe jeegom e jeetiɗo ɗon ɓe batti kamɓe batti e oɗo saaha joni kamɓe batti ñalawma o goto temedere capanɗe jeetiɗi e tato clandestin umriɓe leydi Mauritanie tawi ko naaɓe leydi Espagne saabu subaka law e oɗon ñalawma tawa bateau jolnuɗo temedere e jeegom sagata ɗanne suuɗayru umminoɗo Mauritanie wawiɗo tigui kostude toon e nder kagguji laaɗe ɗe leydi Espagne ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen honon mbiruɗen e gardidi kabaruji men e nder jonde jagorɗe joɗinoɗe ñande alarba no gasi jiɗiɗi bowte 2023 hono général de brigade Saydou Samba Dia o suɓama o waɗama secrétaire général ministère de la défense nationale général de brigade Saydou Dia noon ko kanko wonno chef de 4e bureau de l'état major général des armées ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sono mbima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen ñande alarba ɓeni ɗo
ɗo yimɓe ñande alarba ɓini ɗo yimɓe tambiɓe landa Pastef tawi kadi ko coalition Sonko 2024 ɓe koliri tigui wonde ko ñande aseta janggo o capantati lewru décembre ɓe mbaɗata investir candidat mabɓe hono Ousmane Sonko e subgoji paaɗi kay investiture o noon ɓe koliri tigui waɗata koto stade woni tigui nder boowal jañgal no fewi to nokku boowal mo mbiyata terrain ACAPES to Parcelles Assainies El Malick Ndiaye o holliri tigui wonde oɗo cérémonie ko wadde investir candidat du peuple ɗum noon haƴata tigui e nder sala heƴata nder sala heƴata e nder sala oɗo investir candidat mabɓe kay investir candidat mabɓe wawa heƴi nder sala ko ɗum saabi noon ɓe cuuɓi ko boowal manggal no fewi to Parcelles Assainies ko ɗum toon ɓe cuuɓi gam kay hollirde kay wadde investir candidat mabɓe Ayib Daffé o wi tigui wonde Ousmane Sonko ko candidat gadono kay déposé dossier ji mum to conseil constitutionnel ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdou Karim Sall maire commune Mbawmo Dakar nana jogui kay nana jokki wadde mobilisation muɗum e sensibilisation muɗum beele kay candidat mabɓe hono Amadou Ba taw candidat Benno Bokk Yakar ene heɓa polgu kay ene heɓa polgu ngu alda e guule e dès le premier tour ñande jamma nogas joyi lewru février 2024 caggal nde o yuɓɓino moɓodiral molantegal Allah to mega woni meta meeting e nder commune makko to Mbawmo Dakar gila lewru octobre gila lewru octobre o waɗino kadi pottital makko e diaspora wattino pottital makko e diaspora kadi e darode lewru décembre gonɗen ɗo joni noon koto Fouta Abdou Karim Sall waɗi toon meeting muɗum pottital muɗum e rade taw ko Foutankoɓe kala nde votanta Amadou Ba o waɗi toon meeting pattamali miijo to Horko Ƴere ene tawe nder département mo Kanel yimɓe wuuro ngo e dendagal guure taariɗi kala mbawi notitade hen kamɓe kala ɓe mbi ko wuyi Amadou Ba noon ko candidat mabɓe kanko Abdou Karim Sall noon holliri tigui hen weltare makko mawde no fewi o holliri hen weltare makko mawde no fewi caggal kay nde Allah kay walliɓe Macky Sall suɓiniɓe haaɓe mbawi dañde oɗo candidat tawa ko Amadou Ba mega meeting o noon yuɓɓino ko hankino gas jeetati lewru décembre 2023 to stade municipal commune mo Horko Ƴere hollirama Abdou Karim Sall noon kañum woni directeur général de l'autorité de régulation des télécommunications des postes et des postes woni tigui directeur RATP mo Sénégal o holliri noon eɓe jetta Allah eɓe jetta Macky Sall nde suɓiniɓe Amadou Ba nde wonata kay candidat mabɓe o wi noon omo yenana kay ma commune Horko Ƴere jee kay ma soɓi jee kay e suɓotoɓe Amadou Ba ha heɓa polgu taw ko polgu latigu dès le premier tour ñande jamma nogas joyi lewru février 2023 meeting mawɗo noon mo Horko Ƴere o waɗi teskama ko meeting Fouta kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen alarba ɓennuɗo ɗo o Abdou Thiam darima yesso juge de tribunal flagrant délit mo Dakar o taƴanama duuɓi ɗiɗi e gasso tawi hen lebbi tati ko ferme ko ceer makko noon biyeteɗo woni tigui cuddiɗo makko mo séri kañuma tigui biyeteɗo Mame Diarra Gueye ko kañuma portenomo plainte sababu ɗum noon ko ceero seero o caggal kay nde ɓe ceeri omo joguino nate muɗum e vidéo ji muɗum woni nate ɓosoje e photoji mum kala tawa ko photoje intime woni tigui ɗi waɗannomo e saaha kay belamma woni hakkude mabɓe ko nden tigui ɗen photoje on biteɗo Abdou Thiam wawi sarde e nder réseaux sociaux ɗum noon debbo o holliri hen mette mum no fewi tawa ko ha wawi kedi yaade photoje mo plainte portimo plainte o darima yesso ñawoɓe noon o darima yesso ñawoɓe o holliri hen tigui nimsa makko no fewi o yeddani holliri hen nimsa makko no fewi kono haɗani o taƴanama duuɓi ɗiɗi e kaso mbiɗen tawa hen lebbi tati ko ferme kadi omo yoɓa amende 2 millions taw ko franc CFA ɗum noon ko dommage o yoɓata fadde kay e ceer seere makko jeera seere makko porteɗomo plainte o ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena ñande alarba no gasa jeeɗiɗi lewru bowte
bowte gonɗen ɗo wonno cérémonie taw ko cérémonie ƴettugol golle gouverneur de région mo Bugoni hono général de brigade Ousmane Weli noon lomti ko général de brigade Keba Sangare cérémonie o waɗi koye nder waɗi koto tribunal des premières instances mo bani monotie e gardugol préfet e gardugol président tribunal TPI mo Bugoni e tawtorede kay autorité ji administrative et politique locale et coutumeji kala mbawi tawtorede oɗon cérémonie Ousmane Weli noon oɗo saaha joni laatima 3e gouverneur région de Bugoni ha joni ko leydi mani keddoɗen ministre du travail on jagogal kafinagal ko fati e golle e fonction publique o holliri tigui e fonction publique et du dialogue social ardima cérémonie wadde taw cérémonie noon ko concours direct e wadde recrutement ɓen taw ko fonctionnaire uji publique d'état oɗon session noon hellirama tigui koɓe 94 ujunere temedde joyo e yimɓe nayo candidat woni mbiri ko ɓen tigui woni kembiniɓe kay guel ɗon kawguel hen 55 ujunere temedde jeenayi capanɗe joyo e jeeɗiɗo ko rewɓe heddiɓe ɓe ko worɓe e nder heddiɓe e nder ɓen kadi hen temedde ɗiɗi capanɗe jeeɗiɗo e jeenayi ko ɓen taw ko wonduɓe handicap woni handicapéji concours o noon fuɗɗi tigui guila aseta no gastati lewru décembre o gonɗen ɗo o gastoyto ko ñande 31 lewru décembre 2023 o waɗi koto lycée Ba Aminata Diallo mo Bamako eɓe jogui noon centre uji jeegom ɓe jogui e nder leydi he ha e nder Bamako kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar teno mimata leydi Mali koto leydi Algérie paɗen suka Algérie najo tokoso gorko mo duuɓi 29 walla mo duuɓi nogas kañum tigui heeɓi cuusal gam yidde kay nadde Europe to bowal laaɗe diwoje e nder leydi Algérie ko ɗon tigui o suuɗi o ɓitti hakkude ponoyal avion ngal ko ɗon o ɓitti ha avion diwde makko kay o migilat leydi Algérie to wuuro wiyetengo let leydi Algérie o ummiri tigui koto wuuro wiyetengo Oran tawatengo nder leydi Algérie ha o yetti to France to aéroport Orly Sara Paris waɗoɓe contrôle technique noon ko ɓen tigui mbawi yitude momo ɓitti hakkude ponoje avion ɓe tawi tigui omo wuuri kono mo tampino fewi saabu kay ɓe tawi tigui komo jaɗɗi jangol saabu avion so dewi ha dow weeyo ene yaaha ha moins 50 degré o tawa tigui komo jaɗɗi jangol e oɗo saaha joni noon mo tawi tigui e juuɗe safroɓe saabu kay ɓe tawrimo ko rafi biteɗo hypothermie sévère woni tigui jaɗɗude jangol ko ɗum woni ko tawe omo wuuri noon waɗama évacué to hôpital ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kedde Afrique ma en ketto musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. mi salmitimama Ghalii Abuu Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV e ñalawma hande o noon kabaruji men ɓurtirde dongre africain to Burkina Faso to de e yontere hono mayde ko ɓen lundiɓe laamu ngu de ko ɓen laamu ngu woni koye ƴettude e goto ene yaakay e galleji mumen ene ƴetta ɗumen ene jeeya hen noon on meɗo wonde jagorgal mabɓe ko gueɗe caggal hono leydi biyeteɗo hono ablacé kanko noon ko wodara go amu yaare noon e duuɓi 70 ɓen kadi ene jeeya e ɓen kadi o tumade won kadi ko yidde kay ma taw ko dillide hono leydi ndi hono toon to Guinée ene wayde hande oɗo saaha ɓen waɗannoɓe kadi kono yaa garta ko fatti kono transport ene jogui woni caɗele e carburant gam kay wawde kay wadde kadi course ji mumen caggal kay nde kamɓe dépôt maɓɓe o jettuno hono jaygol ha waɗi ni e wone ɓen kadi ruttiɓe e jomumen e wone ɓen bondirama hen toon bondanɗeji hono mawɗi no fewi e guila oɗo saaha dey ɓe ngala noon ko wiyete hono carburant ko ɓe padi noon koye leyɗele goɗɗe kono nde Côte d'Ivoire en matema mbaw kay hono fabadeɓe ɓe mbaw kay dañde hono carburant to Zambie toon dey ko ɓeydugol sembeji to e campagne mabɓe ko fati e rutude rafi taw ko choléra garɗo toon o ko ɗum woni ɓe goni koye waddude aɓe mara kirjina yimɓeɓe mar kay yo ndento kadi e oɗo rafi hono bonɗo to cadda laamu ngu yawtini kadi kono baylugol taw ko tuunogol mabɓe ɗo ɓe gonno guila kay 17 lewru bowte 2023 koye
e ñalawma hanki o ɓe mbawi kay ono yettude kay pellital mum kadi ɓe mbi wonde ɓe ɗum ngal yawti RDC Congo ɗon dey ko seni o wayno en jokki kay wadde kay hoto jencudi rokkude ɗum gila kay e nogas lewru ndu hani e nogas e goo woteji hono banɗo toon ɗi e gam kay haalde kay jencudi ndi kono noon mission ɓen noddeteɓe tawkata ko mission des églises catholique wonde e protestante en e senko taw ko ECC kamɓe de ɓe mbi wonde ɓe kaali kamɓene konngol mabɓe kono cakkirogol e ko wayno ɗiɗo woteji ko e noon gila nogas no mbiruɗen lewru ndu ɓe mbi noon yo seni kañum ni e cour constitutionnel mabɓe o hara furgo koɓe kamɓe koɓe dokki ko wonde kay waɗi gila e nogas ko waɗi kay manquement no feewi e woote o nde tawno wonde kamɓe e kila ɓe mbaɗi maw nogas e joyyi ujunere taw ko ɓen ƴewoɓe woto o e nder leydi ndi no sifori ni hani e sappo e goo taw kadi ko ɓen taw ko surveillance so tawi noon a yirdi ɗumen e gila ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi aɓe mbaɗa kono gueɗe mbanni ko noon e ndeɗo kilade kam ɓuuri kay mawnude e koɓe mbaɗatno e koɓe kewno wadde e ɗino wotteji so jeeyi ha jonti kamɓene ɓe mbi rapport makko alay saago ɓe tinno ɓe mbatta hen kadi haqqille no feewi e koɓe mbaji ko walla koɓe kaali ko e nder e ɗiɗo wotteji hono baɗɗo toon guila caɗele dañaji ɗe hani e ɗiɗo bureau ji guila tardugol mum guddugol hani tardini haɓe ɓeydi hen e ñalawma nogas e goo o ɗum ɗo foof ko caɗele ɗeɓe jogui kadi noon e oɗo kadi ko ɓe puɗɗi kadi arde ko ene wayno ko ɓe dokki kadi ko ɓuuri hewde kadi e ko feccere ene wayno ko on gardinoɗo hono leydi ndi bandiraɓe ko ɗo maaro tongguɗen e kabaruji men e dongre e Afrique taw noon Ghalii Abou Bah wonno koye daɗe musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo salɗo gam weltare Ayawo TV kote ɗumane meɗen pulloyo ɗaɓital pulaar kote ɗumane meɗen pulloyo kote ɗumane meɗen pulloyo Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique kabaruji men joolam jaaɓiri ko guerre hakkude Israël e Gaza aljuma hande o kadi Israël ne jokki bombardement muɗum e nder Gaza no didorne catal bitengal INRW ko catal loni ɓe kolliri tigui wonde koni koɓe leydi Israël aynima e mabɓe missile ɓe ayni e convoi mabɓe missile ɓe kolliri noon hay neɗɗo mabɓe goto mayani hen gañaki hen kono tan eɓe ciftina koninkoɓe leydi Israël e laamu leydi Israël wonde yoɓe gandu gollotoɓe humanitaire poti ko hormede e renede wona kay weddede bomboje jamma hanki o noon ene saaɗi e nokku to wuuro witego Rafa wuro witego Raha e to nokku wuuro witego Khan Younes ene saaɗi to bomboje koninkoɓe leydi Israël jettaki délégation Hamas noon en tijja aljuma hande o to wuro Kera e nder leydi Égypte ko fati kay e kaldigal beele ɓe mbawa wadde le cessez le feu noon ko beele kay ɓe mbawa wadde gostodiral hakkude prisonnier ji e ɓen otage uji to poste militaire Israël tawteɗo sara Kerol Cisjordanie occupé toonne ko attaque voiture bélier woni tigui neɗɗo joole oto mum ne gurño yimɓe aljuma hande o waɗi noon yimɓe nayo barmuɓe hen baɗɗo ngallon baɗalo konikoɓe leydi Israël mbawi tigui teɓade ɗum ministére de la santé Hamas holliri tuggi ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni eɓe jaare nogas go ujunere temedde joyi e yimɓe jeeɗi ɗo wasɓe hen pittali men so tawi ko bilan barmuɓe compteur o yettima capanɗe joyi e joyi ujunere ne fayi temedde jeenayyi e sappo joyo neɗɗo barmuɓe hen tawa ko foof ko Gaza naɓe tuggi ko guerre o fuɗɗi faade ñalawma hande o temedere capanɗe jeegom e jeeɗiɗi militaire Israël naɓe ɗum woni ko mbara hen koto leydi Ukraine paaɗe nan armée leydi Russe
weddima bomboje kewɗe no fewi e nder Ukraine e nder oɗo semaine ne wayno ni ɓe ɓeydi bombardement mabɓe e ɗiɗon taw kadi ko drone aji explosif e wiide kay ministre de la défense mo leydi Ukraine o leydi Russie mo wiide ministre de la défense leydi Russie o holliri noon dendagal cible uji woni nokkuji ɗi ɓe jinno memde kala ɓe memi ɗum ɓe mbawi bomba ɗum hano hannirta ni tawa kadi ɓe toɓɓuno koko wayno base uji militaire ko wayno base uji ɗi en mercenaire uji wonde kadi e nokkuji taw ko paabi to kaɓɓirɗe mofta foof ɓe mbawi bombardude e nder yoga e guure mawɗe tawateɗe e nder leydi Ukraine ko wayno kaya wuro Kharkiv ko wayno wuro Lviv ko wayno Dnipro ko wayno Odessa ko wayno Kiev lamorgo ɗiɗi ɓe kolliri ɗo nokkuji kala ɓe mbaɗi hen bombardement mabɓe leydi laamu leydi Ukraine noon holiri wonde kay waɗi 16 mo neɗɗo basɗo hen fittade mum e 99 barmuɓe ɗum ko bilan mabɓe gadara moɓe kolliri koto leydi France paɗena kene ɓuuro 90 policier e gendarme wondude ujunnaji 5 militaire opération sanitaire sentinelle ko ɗum tigui woni ko ɗamini jippayade kayim e booli ñande jamma ale ɗo gam kayim tekkinde ko hata jaɓɓade hitande 2024 enen teska ɗon kala bayirɗe hitande jamma so weeti ko 30 ñande jamma 31 so weeti ko 1er janvier ne heewade janguji e gueɗe caysiya gala e nder leydi ele keeɗe ha tengti nder leydi France e oɗo saaha kala noon leydi France jogui kulhuli mawɗi no fewi ko fate janguji ko ɗum saabi noon mbiɗen fadde kene ɓuuro 90 ujunere policier e gendarme e wondude ujunnaji 5 militaire ta ko waɗoɓe sentinelle ɗum tigui woni ko jippoto ñande jamma aleta 31 décembre paɗen hono holliri kayim o holliri kadi holliri hen ujunnaji 6 dadiɓe koye nder Paris tan honono holliri Gérald Darmen o woni jaagogal kalfinagal ko fate gueɗe nder leydi e jattinagol laamu France o holliri kadi ma 9 unité de force mobile tawi hen 5 unité koɓe hinde CRS 8 ma mbawa waɗede déployé e nder leydi he kala gam tekkinde nden ka ekkisala leydi France koto leydi Chine paɗena laamu leydi Chine nomi ministre mabɓe de la défense kesso guila octobre noon guila octobre noon fayi guila lewru octobre ɓe manno limogé woni tigui ittuno e golle mum gonnoɗo ministre de la défense guila nden noon guila lewru octobre faade oɗo saaha joni poste ministère de la défense koko diwɗuno ko oɗo saaha joni poste humana ɓe kolliri noon ɓe cuɓima e oɗo saaha joni gono ministre de la défense ɓe kalani noon holko addanno poste o diwɗude ɗo lebbi kala koto dowlaci tentuɗi Amérique paɗena caggal kay nde état Colorado hollirno kay wonde kay oɗon biteɗo Donald Trump jaam men wonde horƴe leydi Amérique taw kadi ƴamtowo lefol jiɗɗo ƴamtude lefol laamu jiɗɗo ƴamde lefol laamu ɓe kolliri tigui caggal nde état Colorado holliri tigui wonde dossier makko ko irrécevable joni kadi ko état goɗɗo biteɗo état Maine kañuma holliri wonde kañum e koye men inde Donald Trump tawa sakka e liste mabɓe électoral saabu kay inde makko ko mamta ha laaɓi e juuɗe makko moddude ko wanno kay e to capitole ɗum wonno ko guila jeegom lewru janvier 2021 musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue ɗate banggue nate ɓosoje ko miñimen seydi men Saydou Abou Bah so tawi noon ko roɓino Afrique musidɗo men hono Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu ketkim alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on